ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to nan ka galoya fm jokkere enɗama kiidira haalirde gaynako nammarela yelo fm ko an waktu yoni hato tata sekhumol fouti tala kame alqama pinala ñoro e ko taari ɗum kala ene jiya en gardinde kabruji men to leydi sénégal ñalawma hanki o ko sumgoji wonande présidentiel wonno e nder leydi ndi altina hande o amadou ba candidat benno mbokko yakar ƴetti téléphone mum noddi Bassirou Diomaye Faye holliti yo jogor jaam ɗiɗo henna sumgoji to leydi Mauritanie hanki o ko accident musɗo waɗe lawol alega tato mbasen pittale men hen goto ko adjoint maire tawiteɗo ya diwano to leydi Mali mofti hande o sanga 11h ko worɓe ɗiɗo wonnoɓe motoje kañumen pelli polisaɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen ɓe noon mbaɗe ladde dogi goni koya jiilawa to leydi Guinée Conakry jonde kaldigala fuɗɗima hakkude hoorejo jagorɗo leydi ndi kam yoga e pelle dawri yankoɓe kabruji men maren ha to Niger Nigéria Tchad RD Congo ha to Côte d'Ivoire kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotodirte joni jañoɗena Calil Mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie Concorde hakkude Douala e Dakar lamorgo leydi Sénégal bijouterie Concorde e ballal alhaji Mamoudou Baylel Sy udditi demuɗum ha yaaji udditani ɓe yilɓe kanŋe pura so tawi jiɗɗa ko cakkaji kanŋe e kala sifa tafgo aɓe jogui ɗum pegge mum jawi mum kotoni mum kala hen ko jiɗɗa ko nunɗuɓe fewɓe so kanŋe pire jiɗɗa aɓe jogui so ɗum gadduɗa ɓe pewnanma ha mbiya alhamdulillah bijouterie Concorde e dow moɗona holto tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal Parcelles Assainies unité 21 waɗɗani bios dore o walla ni so tawi ari ha to monument Serigne Bara Mbacké ganda a yettima bijouterie Concorde aɓe dokka hoolare moni kala ko kanŋe labtuɗo ceer kono kadi sa ɓattima jiyata ko bijouterie o ene jalba ene leera sa naati nder an hoorema mbayano kanŋe ni ene ŋarɗina ene fewna taweteɓe nder leydi ndi Sénégal ha e bowal leydi Sénégal kala son jiiɗi kanŋeji labɗi moƴƴi piira jokkodire e bijouterie Concorde ma on mbi alhamdulillah bijouterie Concorde e dow moɗona aɓe jogui lone luxe taw baraji ɗi ko haalisa aɓe jogui montoraji moƴƴi labtuɗi luxe belɗi wadde e sammere junggo aɓe jogui cuubuji juuɗi to leydi Mali kala mum de sa naati toon tan a yoɗata bijouterie Concorde ene andina mon kanŋe yanata ko dow tan fayi sa itti haalisma a waɗe cuuɗare kanŋe aɗa ñantoro aɗa yooɗa sa sohli kadi jeeya keɓa haalis maɗa musidɓe tedduɓe bijouterie Concorde ene uddatini banggueji ɗi kala diaspora e leyɗele men kala sa yiiɗi jokkodirde e bijouterie Concorde mbatta ko 00 221 78 343 65 83 walla mbaɗa 77 703 83 97 musidɓe tedduɓe bijouterie Concorde ene uddatini mon ha yaaji bisimilla moɗona gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro gorel te noon holliti ko jaadiɗo moƴƴo hakkude mum e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe gorel te ko haako ko ganduɗa ala rewam ala effet a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorelte ko kawis Allah mawɗo tan woni e muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde endam koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo nonne kadi joguiɗo caɗele cholestérol ko nonne kadi AVC karƴak mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah. gorelte hewɓe joguiɓe caɗele wofde kolliti jiitima hen koye mumena keceje musoje koye musoje kono kadi ko ɓuri en hawnade on mo nangata taare holliti yitima hen hoore mum ha tenti noon ɓen yanoɓe barogal kala. gorelte sa yiɗi andude ko jangta e mum ko jahata koto internet to Google tappa toon www.gorelte ma jangan hoorema kala ko gorelte safrata kala. gorelte sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe muɗum so tawi gonɗa koto risatol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85. so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounasa jokkodirta koye Amadou Samba Lo 78 119 00 65. so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré 77 218 09 98. so tawi noon gonɗa koto marché Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90. so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04. so tawi noon gonɗa koto marché Boubès ne tawi to Dakar Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Diallo mbatta ko 78 219 72 54. so tawi noon gonɗa koto France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 05 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorelte ko kawis mawɗo tan woni e mum ala effet ala rewam ala haydara a yarat tan aɗa wiya alhamdulillah. o wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yoga ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo tuƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji holliti ene humpiti. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdullaahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15. finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin Kat ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymani Diallo sa jokkodire makko mawroke tongode oɗona. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron
kiis neɗɗo tuƴiiɗo koyɗe musooje e ko nandi heen kala. kettode kaburuuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase joya mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba guila lewru korka ndu dari kala kikiɗe so takkusana yoni eɗen bismo ceerno Ibrahima Seydou Kane mawo aran men hande nayo ɓen ñamoɓe e lewru korka teni kadi ñamminta taw kadi joɓata ceerno Ibrahima Seydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe en ñaaguima Allah moƴƴere aduna e lahara enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe foof yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo en ko taati ɗine ko perguirɗen sikki ala ha hande kalaten koko faati e korka ene woodi nayo ɓen ɓe joɓata eɓe ñammina e yeeso yiɗede ko kalaten ko noon tungɗiɗen koye ceerno meɗen ceerno Ousmane Aw ɓurɗo andirede Ousmane Dumga ko suka joɗɗo gandal pewɗo gandal moƴƴuɗo gandal sikki ala wi ko ada jasa umma o ko noon wiyete ada jasa ɓeɗo nayo ɓe korata ene yiɗa ɓe ñammina soɓe ñamminani basi ala hen ko aaɓis ɗomɗinowo mo ganduɗa oɗo o wawa muñde ɗomka so tawi o ɗomɗi tan wonko bonnantamo o horata omo yiɗa o ñammina so ñamminani basi ala hen goɗɗo o ko daif ko wiyete looɗo ko mo ganduɗa ko neɗɗo pamɗuɗo sembe looɗo on so tawi o hoori tan ene lorlamo so ñamani o yarani tan o dañat caɗele o horata ene yiɗa o ñammina tataɓo o ko jeeyi woni keyɗinowo oɗo o suusa heege so tawi o heyɗi tan ene tampinamo ene lorlamo o horata ene yiɗa o ñammina nayaɓo ko cheikhul kabir ko wiyete nayejo ko mawɗo nayejo jaaɗo ha naywi o horata ene yiɗa o ñammina ɓeɗo nayo ene yiɗa ɓe ñammina soɓe ñammini ene moƴƴi ɓe mbaɗi ko moƴƴi soɓe ñamminani ɓe dañata bakkat ɓe Allah ene yaafi ɗumen korka mumen e ko jiɗɗen fawde hen tan ko wasiya wonande ha tengti noon e enen fuutankoɓe ɓe saabu neɗɗo ene yaha ha naywa so tawi a wi ɗum hoto hoor tan e wima yallah heedame maɗa min kay mi hoorat tan hayso mboɗo ma emi hoorat ay Allah yiɗa ɗum so tawi ganduɗa an aɗa rewanno Allah gila e cagatagal maɗa e cukaku maɗa ha woni nayejo ko Allah wima ya woppu hoto wat ko mbaɗanoɗa ko fof kanum ene yobma ay so tawi neɗɗo ene rewa Allah o rewi Allah e omo waɗa ɓerde makko o jaɓama walla jaɓaka kono so tawi kam Allah lomtimama waɗanima ɗum kam luural ala hen koko jaɓa ɓaade ko Allah waɗanma ko Allah wima hota wat ko mbaɗannoɗa ko mami yoɓe ha timma ndeke noon wadde so tawi ko Allah wima no ɓaade ko Allah wima noon hoto ƴeew tan an yidde ma tan e rewde Allah nde mbaɗa ko ene lorluma la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah deftani fittandu so wona ko wawi jaafoɗon e konngol arab ngol walla konngol qur'an o e sikki ala ko woni wasiya men tan ko kala mo ganduɗa oɗo ko sharia wimo hoto wat ɗum so Allah wimo hota wat tinno ar woɗɗito ɗum goppa ɗum sa waɗani haɗatama dañde baraji so tawi a nayi walla ka ɗomɗinowo walla ka keyɗinowo walla ka looɗo so tawi a horani hattama hebde baraji horɓe ɓe ɗi keɓata ɗi ɗum noon yo Allah wonan en wonda e men ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane to likseɓe gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on jaram. Ibrahima Saydou Kane golle man jooɗi peewi no mbiɗani ko noon tigui neɗɗo so yeehi ha ronkiti o saaha ene wawi kay toppitade wonande anda nde wawno nde ene waɗa wonande ronkiti on saaha kadi anda ko waɗɗi e dow muɗuma kumpital men ɗemngal pulaar
jogiɗen tan ko kabaru ɓurɗo mantinade e nder leydi ndi Sénégal. On kabaru noon woni hanki o kono gase 4 lewru mars wonno ɗum ko caggal wonande campagne bannoɗo e nder leydi ndi Sénégal. Hanki ɓiɓɓe leydi ndi jalti kene foto wonde hedde million ngaji 7 pawdi gam suɓoyade horejo leydi mum. ɓen noon tan mantiniɓe foɗodiranoɓe gollon lefol laamu ko 19 wonno yeehi noon ha heddi 17 wonande landa taw ko 17 landa kono ɓurɗi hen mantina ɗiɗi ko landa walla mbiyana candidature woni Amadou Ba mo Benno Bokk Yakar kamne wonde coalition Diomaye 2024 oɗo hen hanki jamma noon caggal kayde yeehi ha bureauji ɗi guddi kala hollitama noon sumgoji ɗi ndewi lawola taw koye tugnade catala Sénat wonande tan ɓen tambiɓe ko fate banggue sumgoji ɗi tugganma 8h subaka ha fayanma 18h kikiɗe gueɗɗe kala ndewi lawol ala kalɗo tana tijje yiya hen so wona tan toon to Kerma Sar ɓen arnoɓe wodde donki andude holɗo gotata ha waɗi dillere seeɗa ɓenne kadi cuutno ko carte mumen ene nodda inde Sonko ko ɗum tan woni ko teska hen. Teskam noon foof rewi lawol hanki noon nde jencudi ndi fuɗɗi yaltude rokki noon kewendi e arde yeeso wonande Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa hande ko suka ɓurɗo teskede e nder leydi ndi hande o. ɗum noon gila hanki yogay landaji dawriyankoji kolliti kay oɗon suka ko kañum tigui gagni gila hanki ɓe jettimo ɓe duwanimo ko wona ɗum ko noon Amadou Ba taw kadi ganduɗa ko candidat Benno Bokk Yakar waɗi haalande mum e nder ñalawma he kono rewni ɗum koye joguiɗo konngol gouvernement leydi Sénégal woni Abdou Karim Fofana kanko Amadou Ba noon e nder téléphone makko e wo duwanima wonande Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa hande o woni gorko mo ganduɗa laamiɗo leydi Sénégal taw kadi ganduɗa woni président jeeyoɓo leydi ndi Sénégal kono nonne kadi wonande gadiɗo kay widemo yo jogoro jaam taw koye yaadiɓe wonande hoorejo leydi ndi ko Doudou Ka ko wona ɗum ko noon Idrissa Seck Ceerno Alassane Sall ko nonne kadi wonande Anta Babacar Ngoma wonande kay heddiɓe kala kamɓe kala ɓe mbiyimo yo jogoro jaam kanko ɗo hen Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa hande o ko kanko Allah yiiɗi laamu leydi Sénégal kono haɗo ɗo gonɗen jencude ndi suwa taw yaltidde ha laaɓa e nder leydi ndi Sénégal kala ko wona ɗum ko noon en keeɓi télégramme ko ɓooyani ko wonande Adama Barrow hoorejo leydi Gambie kañumne duwanima Bassirou Diomaye Faye wonande ɗiɗo hen sumgoji polgu ngu o dañi e yeeso APR kamɓe Benno Bokk Yakar yo jogoro jaam kankon Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa woni hoorejo leydi jeeyoɓo oɗo hen jogori lomtade hooreji Sénégal hono président Macky Sall keddoɗen ha joni koye ɗiɗo hen fannuji eɗen gandi gila hanki jencude ndi caggal nde biroji wotɗi guddi nde guilɗen caggal leydi ha nder leydi kala wonande sumgoji ɗi ɗin kay ɗi gasi tan wonande jencude ndi ene yaltira seeɗa seeɗa guila noon wonande guila e téléji ha e radioji ha e internet o ko fuɗɗino hollide ko kala guila nden tan wonande banggue yaadiɓemo kanko Diomaye Bassirou Faye ko guila nden kay ɓen ɓami wullude guila toon to Mbacké ha fayma to Thiès ha fayma toon to Ziguinchor ha yettanima to Dakar cité Keur Gorgui e nokkuji paatuɗi ɗin fannuji kala kamɓe kala noon ɓe kollirta tan wonande ko Diomaye président ɓe cabbino tan ko Amadou Ba waɗa haalande mum kamɓene ɓe puɗɗo haalde en ma en gartoye oɗon kabaru so tawi en dañoyi ko ɓuuri hen labde Mouhamed Boun Abdullahi Dionne eɗen gandi kañumne ko candidat wonino hoore jagorɗo laamu leydi Sénégal woni hoore jagorɗo e laamu hoore leydi Sénégal on président Macky Sall wonino kadi koraɗo kuɓal toon to galle laamordo to caggal muɗum noon gembinoma beele jeeɗiɗo hen sumgoji caggal nde nawa toon to Paris laamorgo leydi France gam safroyade guila toon noon kabaru yaltuno hanki o gam wiyede yalti aduna ko ngol watti lawol ɗimmol wiyedemo yalti aduna ko waɗa ɗum ko noon Mounirou Sy ko kam woni mandataire maggo holliti ɗum wodani hay seeɗa kono hanki to Thiés to caggal kay ɓen sukaɓe hollirnoɓe weltare mumen caggal nde jencuɗi ndi fuɗɗino yaltude ko motoji ɗiɗi Jakarta pelɓodiri ngal pelɓdal noon jeeyi sababu ha ɗiɗo kay gañi hen gañande musde no fewi
ene tawe toon to cuuɗi safara ko toon kadi to Mbakke wonande ɓen yaltunoɓe ene mbaɗa welnere mumena dañi noon kene tolno yimɓe sappo ko fawi gañade hen taw koye sifa ɗen ɓittodire sen jeewi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie hanki o ko accident musɗo waɗi on accident noon waɗi koye lawol alega woɗɗani noon wuuro ngo mbiyata Jidida wuuro ngo mbiyata Jiddida walla mbiyen Jidda wuuro ngo mbiyata Jidda woɗɗani kene wona 20 kilométre hakkude mum e alega ɗum noon ko capital mo Brakna ko toon on oto waɗi accident tato mbasi hen pittali mumen hen goto noon ko adjoint maire wonde municipal noko mbiyata agroko taw kadi wiyete ko Habib Sidi Alhaji on wasi hen fittandu muɗɗoma to Guidi Maka tonne kadi ko ɗiɗo nanga toon taw mbaɗata ko transport hakkude Guidi Maka faade Nouakchott kamɓe ɓe nanguiɗa ko tumedeɓe waddeɓe trafic ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗɗe ndewani lawol caggal nde gendarme ɓe nanguiɓe tottiɓe police gam loskoji mbawa tigui waɗede hen hanki ko pelɓodiral musgal waɗi toon to Chakat noon ne tawe idde to fangue Trésor ngal pelɓodiral noon ko ɓen gollotoɓe gasri kanŋe ko kañumen pelɓodire société wonande admiral taw kadi ganduɗa ko minniga on noon ko oto mumen arno toon ɓen yiltoɓe kanŋe jane oto beddi ɗum kaaƴe waɗi noon wonande caɗele mbaɗi hen hakkude mabɓe gendarme ɓe wonnoɓe toon ha ɗiɗo gañi hen ɓe ɗiɗo gañi ɓe noon nawama toon to hôpital mo Joyrata kono ɗo saaha loskone jokki hen état majeur o yillima toon hanki gam yurnade ɗeɗon caɗele bannode toon to tujinina kañumne koye jeune mo ganduɗa ene tawe e bohdida tonne kadi hanki ko sukaɓe kaaɓi toon haare bonde ha goto wasi hen fittadu muɗum waɗi sappo gañiɓe hen nawa to hôpital Cheikh Zayed oɗo saa noon police udditi hen losko yañgo no fewi gam andude ko jeeyi oɗon sababu jeheten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj toon to leydi Mauritanie ma artan men ko fate kabruji taw ko jaƴƴe nder leydi Mauritanie Alhassana Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o ko jagorgal hono rendo suka e ɓiɗɗo Safia mint naha wawi wadde hono kañumne ono to ko banni bayyinago mum e wonde kay wiide wonde gonka debbo wawata kay ko yuɓɓude wawa kadi kono rewde kono lawol gaga nde laamu ngu hanni e ñawoɓe ɓe mbaɗani hen tawde ko golle mum ha mbawa rende taw kadi ko gueɗe rewɓe watteɗe ko fate e ɗen taw kadi ko piire en hani e gueɗe kamtorde kolanɗo kuuɓal taw kadi ko fedde anduɓe leydi hono Mauritanie Cheikh Wulle Saleh wawi kadi kono bayyinde wi wonde debbo kañum woni gaddiɗo kay e ɓen kadi fuɗɗiɓe nata ko l'islam debbo ene jeeya hen dewɗo debbo kay fotani welsinede fonno kay ko ardinede kadi reene e ɓen taw kadi kala haqqe kadi ɗe pooti kadi dañde kadi dokke haqqe mumen ha timma nde tawno wonde kay ko subhanahu wa taala ko wi ko ɗum kadi foti ko rewede taw rokke haqqe mum ha timma to batte kay wono diine oɗo kañumne ko gardiɗo walla ko garanɗo taw ko PNUD woni Mansour Diagne wawi kadi kañumne haalde hen haalande mum wonde pottital hakkude meɗen ngal ɗo jagorgal waɗi ko nimo kay hono fartague mawɗo kadi e yurdade e oɗo kadi hono plateforme e wawde kadi wursodirde e wona ɗiɗon kadi e miijoji ha wawde kay huftidinde kay e woɗɗe ɗen kadi kono leyɗele ha mbawa rokkude kadi ono rewɓe kadi kono haqqeji mumen e wawa hono ƴellidde mumen e gonka mumen ha ni guila to faggude mumen ha ni e ƴellito e nder kadi e leyɗele ɗe goli ɗe ɗum waɗi noon e ɓen kadi tawtoraɓe ɗum nde ɗo jonde mbawi kadi holde wiide hen haaluduji mumen payodinde nde tawno wonde ko neɗɗo fof foti rokkede haqqe mum e nde tawno wonde hay islam ene rokki neɗɗo foof haqqe mum e wonde kay wonde mum ɗum dimu hani e wawde kadi e gueɗe ɗe kadi taw kadi ko wawa kadi
rewindede wawa kadi toppitede ha jomum kay wawa kadi wawa hebde ken humpito tigri o ko fatti kadi e ngal ɗo kadi ono keblogol ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene fadade e oɗo kadi directeur général ko fati e juɓɓudi Nations Unies taw kadi ko fati kadi e kono taw kadi ko alimentation hani e fati e ndema woni FAO on biyeteɗo kuudon yu ene foti arde ɗo e nder leydi Mauritanie e wawde kay arde ɗo jillunum kañumne e ɗo so tawi wonde kay e nder lewru taw kadi ko avril mo waw arde ɗo kadi kono jillu o yillo leydi hono Mauritanie ndi o wawa kadi wawde wostodirde e mabɓe e ɗum noon amo kadi fada ɗo e nder hono leydi ndi ene wayno ɗo kadi ko hono ko mennoɗo wonde kadi taw kadi ko saɗɗiyanke taw kadi ko biyeteɗo Abdourahmane Mini wawi wono bayyinde kanko kadi ko wonno koye bureau exécutif mo parti taw kadi ko lunɗo woni rassemblement des forces démocratiques ɗum woni RFD taw noon ko kanko kadi woni kadi kon président du conseil d' administration mabɓe noddi de la SNAT kanko Abdourahmane Wulmini o wawi wono bayyinde ñande hoore biir nogas tati lewru ndu gonɗen ndu wonde kay o yalti kaɗo landa tigui ka haallaji o wi noon o wawi kay ko wiide wonde huccinde ɓatakuru nguru e wonde e gardiɗo kadi wono landa ka biyeteɗo Ahmed Wul Dadda e wiidemo kay o yaafima hono landa ka oɗo ko mennoɗo kañumne wonde sarɗiyanke toon to Rosso biyeteɗo Mohamed Fall Tayfour kanko de o hawre e ladial to leydi hono France ɗum ɗon ko neɗɗo maɗa gandaɗo no fewi e ɗum ɗon ko gila kay e ñande kay mawde nogas e lewru ndu o wawi hawrude e ladial toon to lamorgo leydi France hono Paris to o yahano kadi kono ƴettoyde kadi taw kadi ko safara ɗum noon ko neɗɗo gandaɗo no fewi kadi o juddi kadi e rafi o ɗum noon kadi ko jangguintonoɗo o wonno ko neɗɗo kadi kumpitiɗo e won e ɗen gueɗe taw kadi ko politique kadi hani e diwan Rosso o foof en andirimo ɗum ko neɗɗo darinoɗo e bawnoɗo kadi rendinde yimɓe bawnoɗo kadi ɗoftude kono yimɓe ɗum noon enen mbiya tan yo Allah yumomo yafomo harnamo aljanna Saar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo de wonno ko tonguɗen e ñalawma hannde o e ko fati e leydi Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar moƴƴi gorko mo Saar ɗo gam weltade a yawottiɗi gorko mo Saara Ndogo golle ma jooɗi peewi a uddi Kumpital men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali mofti sanga 11h hannde o ko sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe moto ko kañumen kay gudditi jeygue faade polisaɓe ɗiɗo wonnoɓe golle mumen e ɗum noon woɗɗani rond point mo ganduɗa station sara nokko mbiyata a Somaya fa ɗum noon ɓe ɗiɗo kala mbasi en pittali mumen kamɓe wonɓe moto ɓe noon ɓe dogui ɓe paayi banggue maayo ngo mofti caggal mum noon wonande nde koninkoɓe leydi Tintina mbawi abbadeɓe kono noon ko en keɓani hen taw ko ɓuri labde ma en gartoy oɗon kabaru so tawi kay woni ɓe naggama walla ala so tawi ɓen ɗeɓe malda ɓeɓe mbaddi malde oɗon fannu taw kadi mbiyama hen a tebto Bamako haɓade wonde guyka kame bandiyagal jeeyi sababu noon jammaji patrouille yoga e leeɗe ko wayno sogoni ko ha fayma sogoni ko kame leegal ngal mbiyata Bananka Bogo jeere nde to woni to bandiji kewɗi noon taw ko yiɓe taƴoɓe mbiyama hen teeb ɗum koye ballal commissariat taw ko sogoni ko ɓen ummiɓe gam haɓade ɗeɗon gueɗe to gawo ko dépôt carburant kañum woni ko sumi toon noko mbiyata intilita ha ganduɗa ken intilika ɗum ko ñande nogas e tati nduɗo hen lewru sanga 21h jamma ɗum noon koye jeune miniére ɗum woni ko sumi toon waɗani hen maɗini gañiɗo kono kam teskama otoji kewɗi kay woni ko cumi toon kame kaɓirɗe a kewɗe mbawi a bonde hen keddotoɗen koye leydi Mali gartoɗen ko fati banggue nden kay kisala leydi ndi leydi Mali holliti ɗum koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama ɓe kolliti ñande aset jewtuɗo e no poste contrôle armée leydi Mali taw ko toon to Labzanga en tawi nder cercle mo Ansego région de Gao sanga 1h jamma ko kañum yana par ɓen worɓe wonɓe motoje ɓe jawi tintude noon
ɓe dartima nden fiyande ɓe kolliti ɓe dartima nden fiyande ɓe kolliti noon wonande kadi ɓe jaltini hewɓe dingiral walde nde ɗon kono kadi ɓe nangi hen ko heewi kono kadi ɓe tetti ken wona quantité jonɗo no feewi taw ko motoraji motoje en wonde motoje kewɗe ɗum noon koto bambara mawde ha fama toon to gourma raharu sina ko toon ɓe mbawi jaggude ɗeɗon gueɗe garten koye Oxfam kamɓene ɓe mbaɗi heblo manggo no feewi ngam wallide rewɓe malinaɓe ha tenti noon finoɓe toon tono ko mbiyata bore wile mo mbiyata bara wole ɗum noon bara wole rewɓe toon ballitama no feewi ngam oɗo saaha wallide rewɓe beele giwa e jonde ha mbawana koye mumen e gardugol Ahmed Mayiga ɓe kolliti waylo taaridi addi caɗele mawɗe no feewi kono noon hewɓe mbannama toon barasuji beeli mawɗi ɓulli mawɗi woni hen kadi ko mbalkaji mawɗi ngam ndema woni hen kebla koye fannuji goɗɗi ɗum foof noon ko yidde wallude ha ɓen jalta e caɗele jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mali ummini campagne mawɗo no feewi on campagne noon ko vaccinde contre rougeole woni haɓade rougeole ɗum woni ko ummini ɓe ken wona ujunnaje ko windita ɗum noon ko hakkude jarawo duuɓi jeenayya ha duuɓi sappo e nayya ɗum noon fuɗɗi ko toon to Lafiya Bogo taw ko haɓade wonande oɗon ñaw ɗum waɗi ko toon to tere mo Saba mo Lafiya Bogo ko toon ɓe juɓɓini ɗum ɗon sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Guinée Conakry ba wuuri ko hoore jagorɗo leydi Guinée oɗo saaha ɗaɓɓiri wonde ANAD eɗen gandi ko catal jaadugal no feewi UFDC ka landa ka sellu Delen Diallo kamɓe wonde RPG Arc-en-Ciel woni landa timtimola ka Alpha Condé FDC ɗeɗe kala nottima noddandu hoore jagorɗo fandare makko noon ko ummitinde kaldigal e nder leydi ndi beele moƴƴinde transition laamu militaire ngo hen udditigol hande o baar ko fate banggue tribunal mo Digzini taw kadi ko fate banggue wargoji e viol e lebte bannoɗe 2009 taw koye laamu Moussa Dadis Camara caggal wonande wonno ko ñogas e jeetati septembre ko on staɗa toon wonno lebbi sappo e jeeɗiɗi kay koɓe daari yeeso baar ngam moni kala jangtade wonande juge Ibrahima Sori Tunkara ko hande foti kay wonande yaltinde nden ñawore ha laaɓi kono noon oɗo saaha hujjiyankoɓe kolliti kañumen ɗum ɓuranande men ko hebde dossier o jaaha janggoya kadi ha ɓuura famde wonande gueɗe natɗe e gonɗe hen kala to Niger caggal wonande jango wannogo toon ha jeeyi sababu kene tolno no gase tato koninke woni hen kolliti ko capantato koninke wasi hen fittande mum ɗum koye yontere yawtunɗo hen nde l'organisation état islamique en ɓe jeytima ngu jango ɓe kolliti kamɓe mbaɗi nguɗon jangu kono hande o wonɓe jenayse mumen ngam wirde ɓeɗon koninkoɓe autorité ji leydi Niger ɓe kolliti ɓe paadi tan aɓe jappi noppi aɓe paadi e kettogol wonande États-Unis de Amérique nde hollirta oɗo saaha holde yaltinta koninkoɓe mum tawete nder leydi Niger ha tenti noon base mabɓe taweteɗo toon to Agadez nde ɓe jalta leydi ɗum ko caggal yontere yawtunde wonande nde laamu transition ngu leydi Niger taaƴi jokkodiral hakkude mum e leydi Amérique to Nigéria sukaɓe biftanoɓe e yontere yawtunde dow ndeya 150 suka mbawi ɗaccitede eɗen gandi ɓe biftano ko toon to Kuriga ne tawi nder état mo Kaduna kamɓene ɓe ɗaccita koto état mo Zamfara toon noon autorité leydi gaddoyiɓe tottiɓe koreji mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe biftano e nder yontere yawtunde dow ndeya to leydi Tchad sumgoji leydi ndi tijjaɗi ñande 6 lewru mai e nder ndeɗo henna hitande kene fotto wonde candidat ji sappo kay jaɓanaka ɗum ko toon to conseil constitutionnel leydi ndi candidat ji sappo kadi woni jaɓanaɗi kanji kala ko candidat ji nogas wonno ko sappo calana sappo jaɓana ɓen jaɓanaɓe hen ɓi Idrissa Déby idnoma Hammad Idrissa Déby hoorejo leydi ndi par transition mo ganduɗa duuɓi tati ko waɗi transition holliti kañumne koko gembani
lefol laamu hoorejo jagode leydi ndi marcha one kane tawe hen gonnoɗo hoore jago leydi ndi ɓenne kadi ene tawe ko fati e banggue wonande yidde jeeyede e ƴamoɓe lefol laamu taw koye jeegom lewru mai so jomiraɗo haaji to RDC Congo ko pelɓodiral hakkude rebel mo M23 kamɓe ɓen worɓe jogitiɓe armeji taw ko heedanɓe laamu ngu nden fiyande noon waɗi koto nokku mbiyata Bohumba kamne wonde Kibumba ɗin nokkuji noon ko toon pelɓodiral manggal waɗi ha ganduɗa finoɓe to banggue no Kivu battinande ɗeɗon piyande hewɓe noon teɓɓitima ɗeɗon piyande wi radio loni ene wonde kadi radio loni ñimgo toon to RDC Congo ɓe kolliti ko piyande ɓutte kaye waɗi hewɓe wasɓe hen pittali mumen to leydi Côte d'Ivoire gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Laurent Gbagbo yaadiɓe parti makko ñande seeɗa ɓennuɗo henno ɓe lulima to ñiɓirde parti africaine mo Côte d'Ivoire mo ardi ɗum wonde oɗo hen Laurent Gbagbo kamɓene ɓe kolliti fandare mabɓe kay ko laamu ngu nde udditanta demal alsan oɗo hen udditanta demal wonde Laurent Gbagbo beele ene jeeya nonne kadi e liste électorale taw koye sumgoji hitande fannude to jomiraɗo haaji sen giwi Afrique paaɗen koto joolam jaaɓe leydi Russie ɗum ko caggal jangu wannogu toon ñande aljuma kikiɗe e nder supermarché haaji sababu temedere capantato e jeeɗiɗi neɗɗo mbasen pittali mumen laamu leydi holliti nangi nayo bandiji ɓen noon ene jeeya e waɗɓe nguɗon jangu ɗum ko caggal nde mbaɗen losko yañgo no feewi kono kadi wonande jeytima nguɗon jangu l'organisation état islamique mo ganduɗa wonande laamu leydi Russie salima kay wadde hen commentaire mum gam oɗo saha jofde peɗeli ko Ukraine foti wonde caggal muɗum kono ɗum ko noon leyɗele kewɗe kolliti mette mumen mawɗe no feewi nguɗon jangu kono kadi kanko Poutine o foti mawo yefta ɗum ha mema leydi kala bawɗo wadde ɗeɗon gueɗe to Gaza jagorɗo cellal ɓallimo Hamas holliti bila keso o ko maayi tan tugganma gila jeeɗiɗi septembre ha yettiɗo hen lebbi joyi woni capanɗe jeegom ujunere pawɗo temedde ɗiɗi e capanɗe tati neɗɗo woni ko wasi fittande muɗum e nder ɗiɗo hen lebbi joyi tawiti pittali mabɓe ko bomboje kure giwɗe toon to Israël ko ene fotto wonde e nder tan balɗe ɗiɗi 48 walla 24 heures temedere jeeɗiɗi neɗɗo woni waraɓe toon to Gaza ko gañi hen ko noon guila tan lebbi joyi ɗi jeeɗiɗi septembre ha yettiɗo hen ko capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere pawɗi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e nayya woni ko gañi hen hewɓe e sukaɓe noon ɓuuri hewde hen ko wona ɗum ko noon joɗorde fedde gotago windere hande o joɗima wooti kuulal gam oɗo saaha gonaɗo yo guerre darto hakkude Israël kame Gaza siftinde on wonande Russie kame Chine jaɓano wodde ɗum ko ñande aljumande hande o noon Chine holliti ma won ɗum noon ko ɗon ɗo Amérique tawtoraka ndeɗo henna jonde hande to keefa woni Ukraine heeɓi hande wonande bomboje gulɗe jaw taw ko misilaji giwɗi toon to leydi Russie waɗi pettanɗe joyi mawɗe no feewi to Japon hoorejo jagaɗo mo leydi Japon woni Fumio Kishida holliti ɗaɓɓiri ene yiiɗi joɗodade e hoorejo leydi Corée du Nord woni Kim Jong Un kono kadi ɓe kollitani ko holnden jogori laatade ɓe ganduɗa ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi leyɗele ɗe beldani hay seeɗa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno ko aranno men kikiɗe hande o e kumpital men nder leydi Sénégal hay bowal leydi ɗi kala ɗum noon ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah a hiranena